mayɓe fof sono juule juulte ko ɗo damal jamaɗo kala ko habrete ko jama to so tawi ɓe juuli ala foof udditowo bitig muɗum kam fof ɓe gara ɓe juulda e makko soɓe kalkiti ɓe mbaɗa toon wasifa so tawi won hoɓɓe ara ɓe gara calmodire toon so tawi won dewde comité kume toon so tawi won mayɓe duwane so won neleteɓe ne kadi dokke lettre dia ko ni woni gurnam alhaji mouhamadou sy radiallahu anhu heddi noon e gurnam makko kadi so tawi yimɓe calmini on waɗa allahumma anta assalamu wa minka assalam joni noon yimɓe heeɓe kadi e seednaɓe ɓe lurondirde e makko ɗon wiide o fotani feññinde kanko foti ko suudde saabu foti ko suuɗede kanko wi ala foti ko feññinede eyyi heddiɓe ɓe peññintaɓe e ɗis kadi lurondirde e makko nde Mamadou Dia jaggandene kadi won noon seednaɓe hewɓe eɗen gandi no ɗum ɗo wurno no wano wonde Seydou Mamadou Dia e tawtornoɓe e haalnoɓe e yamirnoɓe e weltinoɓe e ko Mamadou Dia jagga ko foof saabu diine e darde nde darino e banggue diine o ɓeɗon ɗisi kañumen kadi ɗeŋademo heddi tan mo yaha e gurdam makko mo yaha Fass mono sa ñi won sarifaɓe ne gara ɗo ɓe kaaɗe yettademo e kaaɗe yettademo e kono tan omo jokki e diine makko omo jokki e wajuji makko omo jokki e ñamde ko laaɓi e demal makko ɗum ɗon wonno gurdam alhaji mouhamadou sy radiallahu anhu o rutti ceerno makko biyeteɗo ceerno ahmadou baro ɓiɓɓe mum e ɓiɓɓe makko gondi e nokku goto ceerno Mansour woni almudo makko mawɗo e kadi mo ganduɗa omo hooli omo yaada e mum ko kanko kadi neeli ceerno Mansour Baro e nokku ɓeɗe biyeteɗo France hitande adande yo arɗo hen ari ɗo hen noddi yimɓeɓe diine hay goto jaɓani o hooti o ronki o wi ceerno min de mi yeehi mi noddiɓe kamɓe fof ɓeydi ko sandulin taw ɗon ko ɓiɓɓe jangguɓe qur'ana e sharia kono ko sandulinɓe taw ɗon koɓe janggani kono ɓe donki jabade ko kalami ko ceerno ƴeewi fat nde ñalawma goɗɗo ari ceerno wi joni no ardu to France ko min nelma e ngol ɗo noon jahata koye koyeɗam koye ɗemgalam kalata ko juuɗam goni toon hankkandi ne sa haali ko ɗemgalam haali sa yaɓɓi ko koyegalam yaɓɓi so Allah jaɓi ma kam fof ɓe nattu diine ha allahuma anda salam watta wullude e nder France eyyi ko ɗum ɗo waɗi enen fof eɗen gandi ceerno Mansour ɗemgal mum ngal no wayi sellude ene wayi helɗude ene wayi yoodde ene wayi yontede ene wayi kadi wawde haalde e wawde moƴƴinde haala e wawde konngol ɗum ɗo fof ko dowuji ceerno makko alhaji mouhamadou sy radiallahu anhu ha o ari ga henna e ndiɗo leydi France hande so tawi dakaji ne mbaɗe France ko kanko ceerno Mansour waɗi ɗum eyyi inchallah taala wonko bandiraɓe hewɓe gandi e ngal ɗon ɓuural hakkude makko e ceerno makko ha hitande ceerno makko ne rutti e joomum on saaha noon goto mabɓe foof o itti ko jeyno haqqe muɗum o rokki ceerno Mansour ko jeeyi ko ittino e bamum o wi dah a wonti kalifa galle bamma ceerno Amadou Tidiane anen dah ko ɗum ɗo ko min jeyno ɗum ɗone kadi anen dah annene kadi a lomtimama mi guila e gurdamam o rokki ceerno Ousmane Thiam walla ceerno Bachir ceerno Ousmane ɗo sikki goto mabɓe ceerno Ousmane woni mawɗo o itti kañumne ko jagguno e ceerno ani o wi annen dah a lomtima bamma aha jinmi noon ko ɓiɓɓe mon desliɗo jinmi ko gondon jinmi ko mbayon no ƴiƴam dogo jam e ɓandu wotru hoto kaɓe hoto yimɓe ceerndu on onon fof kon almuɓam onon fof kon ɓiɓɓam e walla kadi onon fof kon ceernaɓe on saabu ceerno Bachir woni ceerno Ali woni ceerno mum Alaji Mamadou Seydi ceerno Mansour bammakko kadi ko ceerno mum Alaji Mamadou Seydi ndeke noon ɓeɗon ceernaɓe ɗiɗo fof ɓiɓɓe mumen fof e ɓiyi ko ndendi on wiye ceerno Bachir walla ceerno Ousmane Thiam e gaynen kadi ceerno Mansour ene wonde miira mum ceerno Aliou Baro en hay garɗo joni biyeteɗo Cheikh o on kam ko sugani e on saaha e ko ɓeɗo gonnoɗo ɓe cekki ceerno ɓe jaada e mum eɓe gollodo e mum diine islam e kamɓe ceerno Tidiane Gorgol en ceerno Belli en ceerno Sada Diagui en ewa ceerno Mamadou Diallo en ewa ceerno Mamoudou Ba en e ɓeɗo fof bandiraɓe mawɓe min ganduno e Daka Médina Gounass ɓe ganduɗa on saaha ko taw ceerno ene yanide en hitande ndege noon ko ni tan woni gurdam ceerno e ko ni kadi woni no ɓe guurdiri ko Allah o ɓolo woni toon kadi ceerno ko Allah tan yahanta géruji makko e safaruji makko e nokkuɗo o yeehi fof ko Allah tan wi nelaɗo Allah wi nelaɗo Allah wi goppe aada goppe bida goppe aada goppe bida ko ɗum tan woni gurdam ba makko ɗum ɗon kadi woni gurdam makko ha hande ndeke noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe oɗo ne ha ɗo e ndiɗo needi oɗo guurɗo e ɗam ɗo gurdam oɗo mawɗo nayejo mo ganduɗa hande ɗo yarate duuɓi
ma jagge yarta ko seesa mo ganduɗa jooɗi fof ko batu mum fi sono ñaama ko wonda ko o ko almudu wonɗa ko ceerno fof ko ɗon jammay e ñalawma ɗanotako ene haala Allah wi nelaɗo Allah wi ene wirda yimɓe no gommo funnangue hilnangue ne ngara joddo mum so ɗanimo jamma ɓurata waktuyel tokose meeɗani foftade meeɗani foftinede meeɗani jabde foftade ne wi gurdam mum fof ko Allah oɗo so heeɓi musiba mbaɗo ni oɗon gandi Allah inna allaha fa'alu lima yurid ko Allah tan waɗata ko faala ko e ko muuyi ko hay goto wawa ruttude ɗum caggal daga noon oɗo musiba ko musiba men enen foof kono noon ko musiba garɗo ha jertina en musiba garɗo ha mbawen ɓeydade gomɗinde Allah musiba garɗo andinde en kala nde mayde ari woni ladial nde yetti foof tardinta en jii e avion ngaji nde mbaɗa accident ji ɓe gummo Chine ɓe gummo Inde ɓe gummo Afrique ɓe gummo Fouta fof kawra e avion goto kono avion o yana kam fof ɗo maayi ko ɗiɗon pittali kawdina e won ñalawma mbiya kadi maari koye on nokku ɓe noon kamɓene ruttiɓe e jomumen ɗo Madina Gounass o eɗen duwono koɗeji mabɓe eɗen duwono ɓiɓɓe mabɓe walla jinnaɓe mabɓe eɗen duwono rewɓe mabɓe walla wandiraɓe mabɓe rewɓe eɗen duwono ceerno e hoore mum eɗen duwono Sénégal fof Madina Gounass no didori eɗen duwono Sénégal e lamɓe mum eɗen duwono Afrique fof ɓe ganduɗa gari toon ɓe garan toon fof saabu oɗo musiba ko musiba mawɗo yo Allah hannanen ɗo musiba yo Allah ñippanen no kata kamɓe mayɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah rokkuɓe weltare to aljanna to yo nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam won koddiɗo mabɓe yo Cheikhna Amadou Tijane jaɓɓoɓe e nder kabriji mabɓe koɓe kuuli e namde maleykaji yo Allah haɗanɓe ɗum ɓe jaaji seydina Muhammad sallallahu alih w sallam toɓe jeeyi to hoto finnirɓe enenne kadi hoto caggal maɓe finnir en ko ni tan woni aduna bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe cumungu muusi eyyi kono noon ko mawni walla ko muusi heewi hadde ko heewi yande ko yimɓe mawɓe nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam waɗama jarabuji kewɗi eyyi ɓikkon mum goron fof maayi hay goto hen ɗaccani kala jibinaguel ha tengte Ibrahima hay ñande Ibrahima maayi nde o jiimi e kabri omo jogori ubbude ɗum guide makko berli gonɗi Allah namdimo wima i anden mbaɗɗa ko wayde mayɗo wi ala ko joomum guel ɗo cukalel no way famɗu ni kono ɗo peɗɗo no mbayi rimɗo ni mbiyatɗum ko ha ni noon sagam e kon mawna ha kon mbawa rewdema e diine maɗa yurmade kon e no kon kotita e leydi ndi ganduɗa kañum woni bammaɓe ndeka noon jarabuji aduna ne keewi mette e aduna jaati beelem o ko seeɗa beelem o ko seeɗa beelem o ko seeɗa bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ɗum noon ko ruttitade e détail uji tan garoji e banggue ko WhatsApp uji gaddi ko ganduɗa hankkadi ne haadi WhatsApp dañama tan kala mo jiiɗa ko journaliste ko dokko kabaru wona kabaru fof noon mbawmi abdande on taw mi heɓani hen ko laaɓi oɗon jaafo oɗon jarlo mi wawa wiide maayi ɓe ko ni foti mi wawa wiide dakaji cumɗi ɗi ko ni foti mi wawa haalande on kadi ɗo fuɗɗori mi anda ɗo fuɗɗori kadi ɗo haaɗi ɗo kadi mi anda won yiyaɓe won haaltaɓe kono ɓe jinmi kaala mi nana ɓe ɓe jinmi kaala mi faama ɓe ɓen mi heɓani ɗumen taw bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe eyyi ko heddi ko noon ko wawi hen wonde foof ma yaltoy ma feeñoy yo Allah waɗane moƴƴere yo Allah yaafo en bakkatuji men yarlo en yaafo en ɗum ɗo noon ko ɗum tan woni komin gaddanno on hannde e radio Kokkuli ko international e dow inde musidɗo moɗon Yaya Alpha Dia emin mbiya kadi yo jaam waal ha janggo so Allah jaaɓi kala keɓɗinen to laaɓi ma en kalan bandiraɓe hono noon yimɓe Kokkuli ko international kala no gonɗon kadi min duwanima on saabu ko hannde tan puɗɗiɗen haalde Madina Gounass Daka eɗen mbiya bandiraɓe yo Allah hannuɗo musiba inchallah taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أنا فاستميعوا له وأنصتوا له ترحمون واذكر ربك في نفسك ضرا خيفة دون الجهر من القول بالغدو ولا سال ولا تكن من الغافلين إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون صدق الله عليه